weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ɓoggue to hudallayi to murtogal to beelel urguel to wuuro ali guelel ko on takkusan juula ha to galle ceerno abdourahmani dia ha to galle ceerno abdourahmani dia to darila barka ha to galle makko pk wite noccode ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie terɗe tati woni 3 membres tesɓe suɓama nannama tigui e catala conseil constitutionnel to leydi Mauritanie ha joni badda woni banque africaine de développement ɓe cifodiri ñamade ɓuttere e sinima société mo leydi Mauritanie biteɗo sinim ñamade de temedere capanɗe joyyi million taw ko haalisa dollar to leydi Sénégal ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre woni bowte gonɗen du Ousmane Sonko hoore jagorɗe mo laamu leydi Sénégal huccidirta e huccitirta tigui e sarɗiyankoɓe nder suudu sarɗiji waɗa ko wiyete déclaration de politique général makko to leydi Mali jagorgal to leydi Mali jangguinoɓe école aji taw ko tawateɓe nder wuuro Kidal hewɓe kay dognoɓe ɗiɗo duuɓi kala puɗɗima artude e nder gollorɗe mumen to leydi Burkina Faso français naɓe nayo nangganoɓe kay guila ñande 1 lewru décembre 2023 e nder leydi he sokonoɓe nder Burkina Faso goppitama e ballal roi Mohamed VI kedde Afrique man ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo habaruji men jolam jaɓeri man jaaha to leydi France to leydi Israël to leydi Ukraine to leydi Vietnam bisimilla moon kirki hotodirte joni piren pacciren neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗe musoje keeteje musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hedde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma
fittolade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen ɓo wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safra ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. gorko mo melga wuro jinneji ne yawrani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balle tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji leɗɗe gorago mo jogui hen fannuji ɗiɗi hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa a muuɗat ɗum walla jara ɗum joni joni jiɗɗa hoorema. fannu ɗiɗaɓo ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe a urata ɗum joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji nde tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko toon mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott en tawe ɗon ɓiyi ko ene wiye ɓiyi ko noon ne tawe to leegal bitegal Samia ene huccidiri e usine plâtre. kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe to Dakar en tawi ɗum mi yii kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo. ceerno Abdoulaye Diallo kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Ross Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon musidɗo makko ɗo wiye ceerno Amadou Dia. ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e alkamisa sappo e jeenayi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natti ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie jeen ha toon to Jowol wuro Jowol commune de Jowol no didorno eɓe tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Abdoulaye Moussa Ba noon meeɗino wonde maire commune mo Jowol o wonino kadi ancien député mo Jowol o yalti aduna noon ko ñande talata ɓennuɗo toon to Dakar o yalti aduna noon ko ñande ko to Dakar o yalti aduna o artirama noon to Jowol ko ñalawma hande o wira toon to Saare Gonga ande Jowol ha eɗen jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu makko en dunima kadi musidɗo men hono mawni meɗen hono ceerno Demba Wan toon to leydi Italie tawi kadi ko goto e jaggue fedde heblo sukaɓe Afrique ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen Abdallahi Wula Weddi on ko jagogal kalfinagal ko fate calal aadi mo leydi Mauritanie o holliri alarba tigui alarba hanki o wonde kay tuggi ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani horejo leydi Mauritanie tuggi kay ko ari e jappere laamu gardigo leydi ndi woni tuggi 2019 faade oɗo saaha joni o holliri tigui yimɓe hewɓe oɗo saaha joni keeɓi fartan kay wawde hutorade kay e mbawde hutorade e marde carte uji mumen taw ko carte uji biteɗi kanam noon woni caisse nationale d' assurance maladie woni tigui kartal jogortoɗa to banggue nonandema to banggue safaruji o holliri noon ɗum ɓeydima e oɗo saaha joni tuggi ko Mohamed Cheikh Ghazouani ari e laamu faade oɗo saaha joni o holliri ɗum ɓeydima kay kene qime ha 150
jeedidi e nder temedere kadi woni 147% ha joni ko so tawi non kadi ko so tawi kadi ko ɓeena winditiɓe kay ngalɗo catal biyetegal CANES noona o holliri koni caisse nationale de solidarité santé tawi kadi ko catal kesal ngal tafangal ko ɓooyani holliri e oɗo saaha joni ko winditi e ngal ɗon catal kañumen jettima kay oɗo saaha joni temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo o holliri noon yidde hoolajo leydi ndi kay ko newnande ɓesgu leydi ndi kala neɗɗo wawi wonde kala beɗen wawa noon nedde to banggue safaruji ha joni ko leydi Mauritanie kedo enen galle lamorgo ɓe ɓaƴini décret on décret noon ko nomination alarba hanki o wonde yimɓe tata cuɓama no mama kay taw koye terɗe conseil constitutionnel leydi ndi ɓentatno woni hen goto ne wiye Abdel El Kassem ɗiɗe ɓo ne wiye Tayyib Mahmoud tataɓo o noon wiyete ko Ousmane Moussa Thiam ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwoka alarba hanki o yaɓeni tigui to yaɓeni tigui to Casablanca walla to Rabat lamorgo leydi Maroc o yehi toon noon koye mbadi kay koye mbadi tigui jillu keerini woni visite privé ko caggal noon ko juste kay caggal kay nde umme jonde jagorɗe ñalawma hanki o woni tigui nde umme gardigo conseil des ministres ko ɗon tigui o ƴetti lana makko ndiwoka o yaɓan toon to leydi Maroc hoɗono holli kay directeur cabinet makko woni Nani Wula Choroka ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen SINIM woni société nationale industrielle et minière ko société ɓurɗo mawnude taw ko e nder leydi Mauritanie SINIM noon heeɓi tigui ñamade ɓuttere no fewi ummorade BAD woni banque africaine de développement noon ñamliɓe kay temedere capanɗe joyyi million taw ko haalisa dollar américain woni mujibu ñamani nde noon ko beele kay SINIM wawa ɓeydude tigui woni tigui beele ne wawa SINIM ne ɓeyda tigui hattani muɗum to banggue logistique e ɓeydude kadi ko wate secteur minier e nder leydi he SINIM noon ina yiiɗi kay awde oɗo saaha joni yiiɗi awde central taw ko central solaire photovoltaïque mo waɗanteɗo Allah mo 12 mégawatt saabu SINIM yidde mum kay ko wattude kay ummanade hutorade ko ɓe mbiyata décarbonisation activité ji mabɓe mumen ha joni leydi SINIM ha joni société SINIM o noon ɓooyi société SINIM noon sifti noon ɓooyi kay gollodade e BAD woni banque africaine de développement SINIM noon kadi ina jogui gartama kewɗam no fewi faade kay e leydi ndi en 2023 SINIM holliri tigui wonde ɓe jibinini leydi ndi kene qime ha 9% PIB mabɓe 14% tawi ko recette publique e 37% de la valeur d'exportation ko société noon kadi ɓurɗo mawnude no fewi e nder leydi Mauritanie saabu société o ne goldina ujunnaji jeegom e temedde jeeɗiɗi capanɗe joyyi neɗɗo ete kadi ko ɓuuri hewde ɓen gollotoɓe ko jeunesse ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha toon to wiyete Mbahe JMD wona landa dawrugol ko inde fedde sagataɓe mbaynaɓe tawa ko darniɓe ko fate ɓamtare woni ko wiyete association de jeunes de Mbahe pour le développement ngal ɗon nde ɗon fedde de ko kañumen tigui nde ndendini doole mumen e peeje mumen kay haaɓe mbawi rendinde haalisaji kewɗi no fewi ɓe mbawi sodde kay ɓe coodi kay fodde temedde joyyi tenue scolaire dendagal élève ji tawteɓe nder école Mbahe kala moni kala heɓitini mum hano hannirtini kala élève heɓitini mum kay hano hannirtini école Mbahe noon e teskama noon école Mbahe e jeunesse Mbahe kay ene mantini no fewi e nder département mo Mbagno Didorno ko jeunesse kadi ko jeunesse Mbahe noon woni tigui ko jeunesse Mbahe naɓe noon guila tawteɓe nder leydi hen ha wonɓe caggal leydi woni diaspora kamɓene mabɓe foof e yontude gay joom galluji kamɓe ndini koppereje mabɓe haaɓe mbawi tigui peeje mabɓe koppereje mabɓe haaɓe mbawi sodde temedde joyyi tenue scolaire gam kay ɓornude dendagal ɓen sukaɓe janggoɓe nder école he kala cérémonie o noon wanno tigui ko guila ñande sappo e jeegom lewru décembre gonɗe ndi toon to Mahe e tawtorede yontaɓe wuuro ngo kala wondude jeunesse AJMD wondude e jinnaɓe élevage ɗi kala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mohamed Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie o darinoma ñande talata ɓennuɗo sappo e jeeɗiɗi décembre 2024 yesso juge o holliri noon wonde kay omo wawi fawde junggo makko ñaamo ngo e deftere kamilo Qur'an o wonde wonde kay 50% woni feccere e ɓen tawa kadi ko tigui fonctionnaire uji gollotoɓe laamu leydi Mauritanie feccere mumen kay holliri tigui wonde jawdi mumen ndi keɓata ndi jawdi mumen ndi rewani lawol saabu kay o holliri hol foof ko neɗɗo so tawi ko fonctionnaire Mauritanajo joɓeteɗo temedde tati ujunere o wi jiiya jomum ne jogui galle taw ko galle Lix ene jogui auto mum Hilux ene jogui kadi ganduɗa sukaɓe mum janggata ko école aji privé o holliri ɗum ɗo foof wawa timmude tigui wawa
wawa yaltude odon salaire mo jomum heɓata o di hokki yamirore noon so tawi kay jaago sawi kay justice o waɗi tigui losgoji mumen ma andu kay ɓeɗon ɗiɗon haalisaji wona e salaire aji jomumen jaltata o holliri noon kanko hoorejo leydi ndin wonde kay o holliri tigui wonde ko holliri tigui wonde kanko kay ngaaluji makko ɗi kala ene anda tigui to heeɓi ɗiɗon ngaaluji saabu kay o holliri wonde ko ɓuuri hewde ngaaluji makko walla kaake makko ko ɓuuri hewde hen ko kadoji ɗi o heeɓi taw ko ummorade tigui ko ɓuuri hen hewde ko caggal leydi o wi noon wonde o rokki yeeru wonde montre goto o heeɓi ɗum tawi on montre ko million pawɗo taw ko halis dollar kono wona on montre o bokki o hollirimi noon o bungo makko habbi montre o wi oɗo montre o soodi ɗum ko ujunnaje nogas ko on montre woni ko o soodi o holliri noon guila kay o holliri kanko hoorejo kanko gonnoɗo hoorejo leydi ndi wonde kay guila mo woni France yimɓe heewɓe taw ko yimɓe makko taw kadi ko ɓuuri heewde ko gollotoɓe leydi ndi mbaɗinomo tigui noddinomo nde o wasata artude e nder leydi he saabu kollino so arti ko nanggateɗo kono noon ɗum haɗanimo artude e nder leydi makko ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen no Pulaar heewide ni jamma ko juuti kala ma wed ma medda nde weeti battane muñal kala ko alhamdulillah Ousmane Sonko hoore jaagoɗo leydi Sénégal ko kañum kadi woni gardiɗo landa Pastef ko ɓooyi noon yimɓe ɓe mbiyatno tigui nde o arata huccidira tigui e ɓesgu leydi ndi o waɗa ko wiyete déclaration de politique général makko kanko Ousmane Sonko noon o holliri tigui ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru décembre gonɗen ɗum o waɗata oɗon déclaration politique général makko haali ɗum noon koye saaha kay conseil des ministres nde jooɗino alarba hankine ko hen tigui o suuti ɗiɗon konngudi o holliri noon hono holliri noon kuulal capanɗe 5 tawi ko tunagal leydi Sénégal ina yamiri kay kala cuɓaɗo waɗa hoore jagorɗe balle seeɗa kay yo huccidire e ɓesgu ngu taw ko toon to suudu sardeji waɗa ko wiyete déclaration politique général ha joni ko leydi Sénégal keɗen to leydi Sénégal noon bebbeyel taw ko bebbeyel dewel jibinagel ko ɓooyani kañum tigui tawa guela wedda e nder juma to leegal bitegal Dias to Dias noon ko walla to wuuro Dias ɗum ko ñande talata 17 lewru décembre gonɗen ɗu sanga 20 heures woni 8 heures jamma hay jaadigol hay noon mbiɗen hay jaadigol bebbeyguel woni tigui hay jaadigel bebbeyguel holi tigui tawa ko taƴaka e maggel ene wondi e maggel kangel bebbeyguel holil tigui wonde ko ngel jibina ɓooyani ko sukaɓe noon wirtinoɓe sara jama kañumen tigui nani bebbeyel ene guewa ɓe kaalane mawɓe hoɓɓe sara jama ko ɓen tigui mbawi noddude gendarmerie de gendarmerie ari noon waɗi constat mum tawi kadi arde infirmier chef de poste wuuro ngo kañum e sage femme ko ɗon tigui ɓe mbaɗi constat mabɓe ɓooyani bebbeyel ngel ƴetta nawa tigui to suudu safrirde wuuro ngo minute aji seeɗa noon pawti hen ko nden tigui ngel hawri ladiala enquête noon udditama hen cuutani ɓe teeɓi ɓe jiiti suka debbo kay jibinnoɗo taw kadi omo wiye joni omo yaɗa duuɓi 32 ko kañum jibinno tawi kadi o wondani e dewgal o weddi bebbeyel ngel e nder oɗon jama tawi kadi o jibini ko nder galle mabɓe tawi wondani ko witte tigui e assistance médical haydara kanko tan wadde hoore makko ha o jibini o weddi ɗon ngel ɗon bebbeyel e oɗo saaha joni o tawe e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗen to jen ha toon to Kolda noon ko haalis kewɗo no fewi tawi ko haalis moƴƴani woni fo biyeji kañum tigui woni ko teeɓa toon on haalis noon nder mum ene qiime tigui ha milliard uji 10 million taw kadi ko franc CFA ko jaaru ɗiɗon fo biyeji tawadi toon tawi ko dollar wondude crédit e ko wondude e médicament ji kewɗi marchandise uji kewɗi taw ko médicament ji contrefaçon ɗi moƴƴani wondude tigui e marchandise uji goɗɗi contrefaçon ina marchandise uji noon tawi hen 37 tonnes mbiɗen fo médicament tawi nder mum ne qiime ha 63 million taw ko franc CFA e cigarette contrefaçon nder mum ha 17 million taw ko franc CFA wondude 1jeetati piccal 7 kilogramme taw ko drogue mo hinde cocaïne marchandise no kala noon ɓe kolliri nanga koye nder hakkude kay 2023 fayi 2024 tawi ko douane mo Kolda kañum tebini ɗum ko talata ɓennude ɗo ɗum woni ko duppa ha joni ko leydi Sénégal keɗen Ousmane Sonko hoore jagoɗe leydi
Sénégal en tawi jillu mum gila alarba hanki o to Banjul lamorgo leydi Gambie ko jillu gollal noon jillu cihlagal ngu balɗe ɗiɗi woni 19 lewru décembre ene tawe kayim en tawi kilim o ari tigi o tawi tigi ne ari jabbademo to bowallade diwoje toon hono cukko horejo leydi Gambie biteɗo Mahamadou BS jam lowo kamɓe ɗiɗo kala noon kamɓe gardata toon woni tigi kamɓe mbaɗata ko président deuxiéme édition taw ko forum économique commercial et d'investissement sénégalo gambien ona forum noon ko hikka waɗata deuxiéme édition mabɓe gadana ɓe mbanno toon to leydi Sénégal hitande hikka nde noon ko toon to leydi Gambie ha joni ko leydi Sénégal keɗona police nationale halfinaɓe nden kay kisal Dakar ɓe kadi alarba hanki o maire ex maire de Dakar hoto wadde hono Barthélémy Diaz wadde conférence muɗum des presse kanko noon gonnoɗo désormais kay ex maire gonnoɗo maire mo Dakar Barthélémy Diaz ko kanko tigui nodduno presse alarba hanki o sanga 16h woni 4h arde kay yo gar tawtorede conférence ko yiiɗi wadde haalande makko kono noon o tawi tigui ko policier ji ha mbi dute enen dari kay e ndara ko tigui mairie ndi ha e yesso mairie kala ɓe kadi mo wadde conférence ɓe kadi yimɓe hewɓe kadi yettade mairie ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni to leydi Sénégal keɗoɗen khalifa général Qadiriya woni khalifa général Qadiriyankoɓe hono biteɗo Cheikh Abdoul Aziz Aïdara o hono tigui no heewi wadde kala hitande so wadde tourné makko annuel woni tigui yadde tourné makko e nder leydi Sénégal kala mo tawe toon to Dakar alarba hanki o noon kanko e délégation makko ɓe o yayde ɓe joddima tigui en audience e horeji leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye to palais présidentiel to galle lamorgo to Bassirou Diomaye Faye no ɓe mbawi joddade toon ɓe jewtidi ko heewi kay kanko e hoorejo leydi ndi ɓe jewtidi ko heewi kay ko fate koddigal moƴƴal e ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude kay leydi hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal o siftini hoorejo leydi ndi kadi darde lawol Qadiriyankoɓe ko fati kay darde mumen ko fate jokkere ndem ko fate koddigal moƴƴal e kadi ko fate jokkodiral mum hakkude galleji diine tawatede e nder leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jiyan ha toon dow Houdallay ne tawe nder département de Matam oɗo saaha foof noon ko cuumoli kay taw ko cuumu ladde hulɓinide woni ko tawate hen oɗo saaha ma en ketto musidɗo men hono biteɗo Souleymani Diallo salminama. Assalamu aleykum warahmatullah weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on feewi mawɗo haali Abouba mi salminima ko musidɗo ma Souleymane Diallo Houdallay Ferro région de Matam commune de Houdallay département Ranérou Ferro kila hanki ha faade joni ko cumo mawɗo feeñi ga cumo kewɗo doole no feewi kewɗo kadi tampere gila hanki yimɓe ɓe ne mbadda hen nde wonno kattoɗo mum ala koma jomum yaaha ladde tan soppa catal so ngal gasi kadi soppa gongal walla woɓɓe hen nawa toon ndiyam cumo ne heewi doole ala ko yimɓe mbawi hen hay batte laamu ne ñaaga hen ballal kala no ɓuuri yawrude so kaftorde muɗum so ndiyam muɗum fof ɓe ñaaga hen ballal Eaux et Forêts en noon ko joni ɓe jetti ɗo e wuuro he waɗoɓe noon ɓe kadi ñagora sabu Allah yoɓe ɗaccu ɗum ɓe lori yimɓe ɓe lefti kadi joomen jawɗele ɗum ɗo ko haqqe mawɗo en calminama on fewi musidɗo moon Souleymane Diallo ɗo e wuuro men Houdallay yo Allah rokken hirde dow jaam. Allahumma amin yo Allah hanan ɗo musibaji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen sen ummima toon to Houdallay département de Matam jahaten ko toon to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo Madina Gounass tawateɓe oɗo saaha joni lappere guerte Amadou Samba Lo en mbiɗo noon so guerte ɗe puɗɗima lappede yen tintine kono tintinani hen ko hande tidden ko lappere guerte ɗum noon Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma haali Abouba kabaruji en ɗo e nder wuuro tetungo Madina Gounass guila de duggere guesa ceerno aɗa jaama Tidiani Ba haaliftude Madina Gounass gasi guila nden diwan Fass Gounass naaɓe hay diwan ɓonɗo e diwan Tamba kala e ñalawma heccanki o ɗo ɓe mbaali ñalawma hanki o ɓe dawi toon e guesa ceerno gam
gam lappude ɗen guerte dewere 11h midi ha 1h taw ɓe gayni lappude guerte haali Abouba eɗen gandi oɗo saaha ko saaha keneɗe keɗel no goodi wadde noon on saaha yimɓe wuuro ngo kañumen kadi mbawi yaɓata no guesa ceerno gam kamɓe ko fuɗɗade yarade ɗen guerte no guesa ceerno guila hanki noon faade oɗo saaha koye ƴargol wona kadi henni ɗo ha joni ene jokki yaade kadi e poussiére ko yimɓe ha joni koye guese ɗe goni kamɓe diwan Fass Gonas e gaddugol ceerno Habib mo ceerno Diaba Tidiane Fass holli weltere makko no feewi hikka oɗon dennagal diwano kala wawi notade ari gargol timmugol gargol moƴƴol e ballal diwano kala e kuɓal yante yimɓe wuuro ngo mbawi wallidde mabɓe kono kadi ɗin machine ngaji lappoji guerte keɗade caggal kamɓe kadi mbawi adde toon guese ceerno fofde rendi ɓen lappire juuɗe ɓen lappire machine ngaji alhamdulillah min lappinde gasi ha laaɓi ƴewɗo saaha noon huccata hankkadi koye ƴarade ɗen guerte wonɓe ka leppini suwaka foof beete fof kiiɗe fof ko toon goni gam ƴarade ɗen guerte waɗa saahaji leɗɗe ɗe pecce ɗen guerte gam ƴarade waɗa saahaji ñalfori men dawa tan dawa hen kala hen suuji mo ganduɗa lappade kono suwa ƴarede yimɓe ƴaaru ha gayna dutto kadi kocce guerte ɗe ha laaɓa e on saaha goƴi mbawa artirede ɗo wuttitongo Madina Gounass haali Abouba e salmini jurimama heɓe musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo to Madina Gounass feede weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi kabaruji men ɗemgal Pulaar senno mema toon to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali noon jangguinoɓe école aji kayi tawi ko e nder wuuro Kidal eko taali ɗum kala hewɓe mabɓe koko dogno kayi ene jalti wuuro ngo tawi kadi dognoɗo ɓen ko pone seɓɓitiɓe e oɗo saaha joni noon kamɓe jangguinoɓe école aji ɗi teskama tigui ɓe puɗɗima artirde seeɗa seeɗa ene tijja noon fodde temedde ɗiɗi enseignant woni jangguinoɓe école aji fodɓe artude ha kay no hannirta ni e nder wuuro ngo e oɗo saaha joni noon teskama fodde kay kene wona nogas puɗɗima artude oɗo saaha joni vague ɗiɗaɓo woni tigui rogere ɗiɗi ɓeɗe fodɓe artude kay ko ñalawma hande alkamisa hande 19 décembre tijja ɗum noon ko taɓal mawgal no fewi wonande kay laamu ngu e oɗo saaha joni wawde kay uddidde école aji kala ha tenti noon toon to Kidala ɓe koliri noon wonde kay gartugol ɓeɗon tawi ko jangnanoɓe école aji dugnoɓe kay so mbawi artude kay jangguinde ɗum ɗon kadi ma rokkuɗama muya moƴƴo kay e hoolare moƴƴe wonde kay ɓen yimɓene dognoɓe galleji men woni le déplacé e guure men ma mbaw artude hano hannirta ni hono Idrissa Coulibaly kañum woni directeur académie ko fate jangde nder falde Kidala o hollori tigui jangguinoɓe fuɗɗiɓe artude ɓe moni hen kala hollama école mum hollama classe mum e oɗo saaha joni siftinde on noon jangguinoɗoɓe école aji hewɓe koko nongno moltoyde nartoyde koye mumen tawi ko bone seɓɓitiɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni hono général de division Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagorɗe laamu sabodude leydi Mali omo jokki kay jilluji makko jokkodira makko e pelle tenti noon e pelle hujjukintoɓe taw ko gollotoɓe woni pelle syndicat ji e nder leydi he alarba hanki o noon o yettima to siège syndicat catol syndicat bitegal CDMT woni centre démocratique des travailleurs du Mali fof noon koye mbadi dialogue woni kaldigal beele kay jaam e pamodirala ina wawa duumade hakkude pelle jangguino pelle hujjukintoɓe ɓen hakkude men kay e laamu ngu no ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e nafoore ko fati e ɓamtare leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali ha joni guila ñande alkamisa 12 lewru décembre kanko général Abdoulaye Maïga hoorejo jagoɗe laamu sabbodu leydi Mali o yiiɗi joddade noon ko yimɓe ɗo waɗino visite makko noon o joddima toon e wiyeteɓe kay les acteurs de la presse woni tigui jaydi yankoɓe tambiɓe e gollotoɓe on fannu ko adi kala noon ko adi kala noon koɓe haaldude kay ko adi kala noon ko haaldude mabɓe kay ɓe haaldude mabɓe gonga kay celluɗo woni tigui discussion franche ɗum woni koɓe baddi ko ardi kala noon o holliri wonde presque hunde mawde no fewi hewde fayida e nder leydi Mali o wi noon laamu ngu ina sohli presse o tigui rigui hano hannirta ni ɓe mbawa noon yettinde pandaje mabɓe ɗe so wona kay tawa koɓe gollidi koye presse leydi ndi o wi noon ma laamu ngu kay darno dooli mum ponno kay ha presse wawa heɓede ha presse leydi Mali wona tigui presse dynamique e nder leydi he kala ha joni ko kabaruji men ɗemgal Pulaar so ɗum imete ɗon to leydi Mali koto Burkina Faso paaɗena Burkina Faso noon Faysanaɓe nayo nangganoɓe ne coka kene wona yitande
hitande joni sabu ko gila lewru décembre 2023 ɓe teɓano nder Ouagadougou ɓe nanga non kamɓe kala noon ɓe goppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni ɓe goppita noon ko gila e ballal hono roi Mohamed Mohamed Sisa gad kananke leydi Maroc roi Mohamed Sisa noon kañum neldi émissaire woni tigui délégation timmuɗo toon to Ouagadougou haɗani kadi kanko e hoore makko o ƴetti téléphone makko o haalde capitaine Ibrahima Traoré o ñaguiɓe ɗum nde woppita ɓeɗen Frayse naɓe nayo Élysée woni galle lamorgo leydi France kañum e koye men ɓayyini communiqué alarba hanki 17 décembre tengtinde tigui goppirgol ɓeɗon Frayse naɓe nayo nangganoɓe ne coka e nder mo leydi Burkina kene wona hitande joni e nder communiqué Frayse o kadi ɓe jetti ɓe jarni hono tigui on hono kananke woni roi Mohamed Sisa kananke leydi Maroc e darde mum e koyɗe dogi kay jaam ha ɓeɗo mbawi woppitede ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbocca a salminama. en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji won ɓuuri teftude e dogere Afrique e jalawma hande o puɗɗo ko leydi hono Guinée Conakry toon de e jalawma hanki o 17 lewru goto ujunere e nogas e nayyi ko nden tigui ɓe nayi hirande nde tawno wonde karbira mabɓe ɓe ƴettino jaygol toon société civile e pelle laamu ngu gila nden hay goto anda halko somi oɗo tawde ko nokku carburant ɗum wonno ko jare 17 poto ujunere e nogas e tati toon to leydi hono Togo toon dey ko landaji tati lundo mbi wonde ko taw tottake woteji sénateur uji mbaɗoji toon walla jogoɗo waddoyɗo toon ñande ɗiɗi lewru colte hirande ujunere e nogas e joyyi ɓe mbi noon ɓe meeɗa hoolade taw kadi ko laamu ngu e kala saaha e laamu ngu waɗa tan ko kala ko fewniti ɗum kala to Libéria toon de ko cumgoɗe toon taw kadi ko wawi kono nawde banggue kadi e chambre mabɓe taw kadi ko des représentants ɗum noon ko wonno ko jeeɗa alarbare 17 lewru taw kadi ko pawti ujunere e nogas nayyi yimɓe heeɓe noon mbawi rendu toon ko nande ɓen honiyankoɓe faabu en e ko nandi hen mbawi hono arde toon e kay e dandude wona ɓen enquête noon walla loyno fuɗɗama waɗede hen e wawde ƴewde nder halko saabi nguɗo cuumu ɗum waɗi noon ene wayno ɓe dañi joni crise aji mawɗi no feewi e puɗɗima arde toon to jakka guendi mabɓe to yiyete to Madagascar yimɓe taw kadi to yimɓe jaggama toon nde tawno wonde fodde lenggoji tati taw kadi ko kanŋe ɓurɗo kay rinɗude o e taw ɓe jinno kay ko yaltide ɗum e nder mbaadi nde rewane lawol faɗ ɗum toon to Dubaï ngam yeewi toon ɗo tigui ɓe jagui ɗum e toon to aéroport mabɓe no toon to Antananarivo ɗum noon ko e nder yontere hono mayɓe nde tatto e mabɓe no mbiruɗon ni mbawi kono jaggede ngam loydede e tagari ƴewde kay ɗum ɗon halko saabi ɗum ɗon aɓe mbaɗa ɗum noon tawno wonde kala saaha oɗo trafic ene waɗa taw kadi ɓe jaltita ɗum tan koye ɗon e nder leydi ndi gila noon e nder lewru février ɗonnum ɗo ene wayde ɓe ƴettini ɗum wona peeje wadde ɗum taw kadi nawoɓe ɗon ɓe taw kadi ko gueseji taw kadi ko keeriɗi ɓe mbawa kay rewidade golle ɗe ngam rewtinde ɗum lawol ɗum noon koye oɗon saaha ɓe goni nde tawno wadde mbaɗi kono gueseji ko fati kon ɗen trafic aji taw oɗon société civil waɗi ɗum toon to Tunisie ko famɗi ko koye wayno hono yimɓe kay hono nogas jinnoɓe ɗannaje e suuɗoɗu ɗum noon ko ɗon tigui kaydi mbawi kadi wasde pittali mumen hen joyo noon mbawi kadi kono dandade e wonande kay renoɓe kay taw kadi ko maayo ngo noon Ghali Abouba ko ɗum dey tonguɗen e kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbocca gorko mo Saloum ngam weltare Ayago TV. Alassane Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi ko annudi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi France paɗen Emmanuel Macron hoolajo leydi France o yettima alkamisa hande o to archipel Mayotte ko île goto tawateɗo e nder leydi France île o noon o nokku noon hendu yadude ƴiwade musde no feewi koko wirtino toon tawi ko cyclone o noon ɓe indi ɗum ko cyclone Chido ɗum wirtima to noon ɗum ndu bonni ko heewi nde waɗi
kadi pittali kewɗi no feewi oɗo saha joni ko fudde yitede yimɓe wasɓe pittali men enen jaara 31 mayɗo enen ɗamina kadi bina on ma ɓeydo saabu kay ha joni koninkoɓe faabo dana jiiɗo tigui yiilade kay so tawi ne jiita wurɓe e mayɓe kala hendu ndu kadi taƴi toon ɓoggi courant heeli toon tiwoji ndiyam eɗo saha kay nokku o ala ndiyam kadi ala courant ne huula kadi ko fati tigui eko wiyete rafiji ha tengte kolora ne huula kay gila jippade toon e maniyala makko noon e jiɗɗo mum toon o holli tigui wonde kay à part ñande nogas tati lewru décembre gonɗen ɗum leydi France kala koko natata dey national ko fati kay feccude sunare mumen e ɓeɗon wasɓe toon pittali calcul toon e barmuɓe toon o holliri kadi hono oɗo musiba hono oɗo jaya ha leydi France wayri hebde ɗum mayat noon ɓe koliri tigui mayat noon oɗo saha kala woni koye kuulala ɗeɗo balɗe kala ɓe woni koye kuulala hirtole ɗo woni couvre-feu gam kay haɓade wuyɓe e oɗo saha joni koto leydi Russie paɗena Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie o holliri alkamisa hande o 19 lewru décembre wonde kay leydi Ukraine o nanguiri leydi Ukraine oɗo saha joni ko leydi terroriste caggal kay nde ɓe mbari général makko biyetenoɗo Igor Kirilov noon ko mawɗo nucléaire sécurité nucléaire mo leydi Russie kañum wara toon tawa kadi ko mayde hulɓinide no feewi e nder conférence de presse mo kanko Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o waɗi conférence makko fersani mo waɗa kala hitande o holliri tigui wonde kay taw kadi ko toon to Moscou o waɗi ɗum o yuɓe holliri noon wonde kay omo paari kay e oɗo saha joni joddade Donald Trump hoorejo kesso dowlaji dendiɗe Amérique ɗamniɗo kay ƴettude golle mum e lewru darotondu o holliri on duuɓi 4 hande kanko e Donald Trump konngol mabɓe kay ɓe gostodirani konngudi kono noon e oɗo saha omo paari kay yewtidde e Donald Trump to noddimo to wawi wonde to yiiɗi kala eno yiɗiri kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jolam jaɓeri koto leydi Israël ha joni armée leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓɓima missile goto beddanoɗo kay e nder leydi mabɓe tawi toɓɓudo ko leydi mabɓe on missile noon ko robela uttisten taw ko tawateɓe toon to Yemen kañumen aynino oɗon missile caggal nde ɓe teɓɓi missile noon ɓe kadi missile o yettade yande nder leydi mabɓe ɓooyani ko laaɗi mabɓe diwoje ɓe mbaɗi tigui ɓe bombardi toon position ngaji kewɗi tawa ko militaire ji rebelle uttisten tawateɓe toon to Yemen kamɓene ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi toon bombardement ji kewɗi no feewi koto leydi Vietnam paɗena e nder bar goto to lamorgo leydi Vietnam ko cumo Moscou waɗi toon alkamisa hande 19 lewru décembre ko famdi kala 1 neɗɗo wasi hen pittandu muɗum so yimɓe ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen barmanɗe musde no feewi enquête o noon holo tigui wonde ko acte criminel cumo ngu tigui woni wol belaɗo kañum tigui duppi oɗon baara e nder enquête mabɓe noon ɓe teɓima kay tumaɗo kañuma duppi o woni suspect mabɓe wiyama teeɓe oɗo saha joni ene tawe juuɗe dadiɓe koto leydi Ukraine udditen kabaruji men koninkoɓe leydi Russie ɓe aynima bomboji kewɗi e nder leydi Ukraine alkamisa hande 19 lewru décembre ha tengti nder ngoɗo wuuro witego Kumpiask e ngo tawe nder région mo Kharkiv to banggue rewo ɓaɗo kay funnague leydi ndi yimɓe tati noon mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe musidɓe tedduɓe ko weeli dumatako gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtoye ko musidɗo mon Seydou mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Dogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.